kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Ama Touré kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam ñalle mon hande ko ñallawma alet hawri ko 12 lewru avril hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji moɗon ɗemgal pular gueɗeɗen kabaruji men international aɗo kanko JD Vance cukko Donald Trump no artiɗo e subaka en ummade toon to Pakistan cugol makko noon ko caggal ndeɓe kawrino toon kamɓe États-Unis e kamɓe Iran e kamɓe Pakistan e délégation ngaji goɗɗi jeeyaɓe toon de Égypte mon kawri toon ko pour ƴewde beele kalde ko fati en holno jaam continue dañirede ɗo sirri en haare wonde hamde kamɓe États-Unis Israël e Iran ken wayni ko kanko premier ministre mo Pakistan ko kanko namdino ngal ɗon kawriti toon to Islamabad beele gueɗo kadi wawa deje en won jontiɗi kono noon wayni ko kanko JD Vance gartugol makko États-Unis o artiri wonde ko ala foof nanodiral bangal hakkude kaldigal kamɓe États-Unis kamɓe Iran e makko kadi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en Iran ene wayno jaɓani toɓɓe ɗeɓe propose ko fati kaldigal ngal dettuji noon ko fati holko ɓe nanodirani holko ɓe nanodiri ene woni yaltan taw haalaɓe kono noon caggal nde yettino kanko JD Vance nde wetti États-Unis walla haade makko ardini hono kanko Donald Trump ene wayno ko wawino wiide wonde ko lieu de hutorade guerre maw hutoro gueɗe goɗɗe ɗum noon tude hono Iran ɓutti ɗum noon ko surtout e ngaalu muɗum taw kanko hoore makko wiyomo udda cirtol gongol tufde e wiyetengol Hormuz ɗum no wiide wonde ko ala batuji natoji ala batuji jaltuji ɗum ɗo fof kadi ko hunde kanko Donald Trump yiidi haalde ɗum non seulement média social makko no haali ɗum kadi Fox News nde jokkodiri mo hande ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa en hay goto andan hon ɗum ɗon holno wawi waɗirde ɗum tawde batuji ne ndawɗon déjà ɗiɗon batuji dewoji ɗen batuji kamɓe Iran ɗe ɓe jogui hen contrôle a siftin ɗon tan o haalino guiladal wi wonde ko kanko Donald Trump hanke o haalino wi wonde ko batuji mabɓe de guerre ndewin ɗon batuji kadi ko laaɗi ganduɗa karalagal wawa tude kala ko wiyete minuji wono ɗum fof ka ɗum haala fof ene mayno kadi kanko Donald Trump yalti hen tawde oɗo sadio no wi huuto addude batuji makko de guerre noon to natirde cirtol Hormuz e to jaltide muɗum waɗa toon ɗiɗon batuji guerre tawa e batu goto wawa rewde hen ɗum ɗo kadi ko hunde jogorde addude caɗele mawɗe saabu oɗo sadio noon batuji dewoji toon kanko Donald Trump ko batuji ɗi beldani États-Unis surtout batuji taw ko chinois ji bo russina e batuji kadi taw ko leɗɗele goɗɗe ni Europe ganduɗa kanko Donald Trump weldani moɗo sadio saabu kanko Donald Trump guille o haali ɗum nde walla guille o haalan ɗum ni coggu kala ko fate produit ji gummotoɗe e pétrole nan ɓeydo tan yaade dow kamɓe États-Unis e kamɓe Iran hay sinno wonde ɓe dañani nanodirde to ɓe kawrata toon to Islamabad gal nde ɓe jooɗi ken wona nogas gol ene wayno koni tuuma wonde koye ɓen continue haalde pour wawde ƴewde toɓɓe nde ɓe mbawi nanodirde hande kabaruji men international e tugnade kadi ko ummi hande toon to Liban e wandi ko tugnade hande ko yalti on ko goto yimɓe haɓeteɓe toon to Liban ko commandant e kadi ko neɗɗo jaaro e duuɓi 16 joni mo Israël jeyata no fewi wawino jokkodirde NPR joni o wi ko leydi makko ene wayno ko Israël nana tooña ɗum nana naati hen e ala fof to ɓe mbawi dajdade ɓe daɗa oy noon wayno ko kamɓe ko continueɓe haɓede tant que ɗum wayno ɗum ko leydi mabɓe kaɓan par ce que leydi mabɓe koko jiima e leydi mabɓe aymade koɓe hollaɓe dole koɓe tooña kanko noon e wayno ko nder o jaɓani haalde inde makko kono noon haali wonde ko kanko toppiti kala ko gueɗe beeyoji guila e missilaji ha e dronaji wonde fof ene wayno jokkodiri ko hande NPR kanko hoore makko haali ma won baltati joni kanko hoore makko gañima sibabunde bombardement Israël nelduno toon nokkuji taw ko nokkuji civil e kadi yimɓe ɗiɗo kinoɓe o maayi hen kono noon kanko kam o maayano mon wuuri habaruji men international hande toon to Hungary ono Victor Orban o jaaɓi ñallam hen noddude mo foɗodiranno élection ko jaaɓi perdi kanko Victor Orban e ɗo sehil Donald Trump ko neɗɗo kadi no takkidirɗo e Russie no fewi ko neɗɗo gaddunoɗo caɗele no fewi toon to communauté européenne surtout haare wonno konde kamɓe Ukraine e kamɓe Russie nde e kadi ko neɗɗo oɗo sa joni si perdugol muɗum ma usta Donald Trump l'influence mo joguino toon ɗum noon mo waddano ko biyeteɗo Peter Magyar mbiɗo wonde ko so tawi ari ma change kala politique gonno toon to Hungary si kanko Victor Orban to woni poste mo woni on duuɓi sappo jeegom hande o woteji guettimo e laamu ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa jogorde ɓeydude yakare wonde ko kamɓe communauté européenne maɓe ɓeydo rendude vice président mo États-Unis haade makko yaade toon to Pakistan o sakkiti ko toon to Budapest tuuma wonde koye nawnomo toon ko seppurtude hono kanko Victor Orban fo Victor Orban en woni oɗon ñalawma han perdi élection ngaji toon to Hungary toon to benen kamɓe benen naɓe no wayno ko ñalawma hande kadi kamɓe ɓe votata suɓade hollomtoɗo hono kanko Patrice Talon kañum hoore mum caggal nde woni kene ɓuuri duuɓi sappo toon e laamu siftinde ɗon tan ko kanko Patrice Talon hitande ɓennuɗo e kanko hoore makko waɗama kuddetaji laabi ɗiɗi gollo woni cakkitol makko ardade leydi ndi caggal nde o dañi mandaji ɗi mandat fof taw ko duuɓi 5 constitution ne haadimo wontude candidat tugnatande habaruji gumiri toon to radio France international wani ko candidat ji ɗiɗi goni toon hen goto wiyete ko Romuald Wagani wonno ministre toppitiri ko fati finance mo wiye kanko hoore makko mo walli bene ɓamtare ngaalu
duuɓi sappo ɓennuɗiɗi goɗɗo kadi biyeteɗo Paul Humpe parti goto biyeteɗo FCBBE meeɗi kañum hoore mum wonde ministre toppitiɗo ko fate final toon to Benin turnade sonduji kanko biyeteɗo Ramuwal Wagani kanko ɗamina hawnaki so tawi wotiji jaari no poti yaadu ko kanko hawnaki mo heɓa gagnade ɗiɗo wotiji habaruji men international hande tumnade kadi habaruji mi toon to hande ñalawma dimanche no kamɓe Iran naɓe mbi wonde ko kala bateau militaire pandiɗo toon to cirtol Hormuz kamɓe Iran ɓe mbi ko ɗum jogoto bonnude nandiral jeygol yo deejo gongol toon oɗo ɗum noon wayno ko kamɓe Iran ɓe jaboto ko haalluji kanko Donald Trump ɗi haalade pour wiide wonde ko ma waddu bateau ji makko militaire uji uddude Hormuz haddi bateau ji naɗɗon e hadde bateau ji yaltude bateau ji ne ndewaɗon oɗo saha joni kono noon wayno ko contrôle kamɓe Iran habaruji men international hande kanko Donald Trump ƴettodirde ko mawɗo Isa toon to Rome Pape Leo Donald Trump kadi jaabi ko haalluji kanko Leo haalno ko ɓooyi haalluji ɗi kadi ko gila feere immigration wono kanko yimɓe ne poti miccade wonde innamaade e gueɗɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump ɗo waɗade no lefti yimɓe immigré ji ni caggal muɗum ko sakiti kadi kadi kamɓe guerre fuɗɗi toon to Iran kanko gardiɗo église catholique toon to Rome wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde fotani wonde caggal muɗum kadi nde kanko Donald Trump dow haali maw mum leñol Iran naɓe kanko Pape Leo kadi wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde fotani jaɓede ɗum ko ɗum woni kanko Donald Trump o winde social makko wi wonde oɗo Pape Leo ko neɗɗo ñol mo wawana kala ko woni bonnandeji e kala ko woni caɗele gonɗo toon e sikkodiral mum e caggal leydi hunde nde moƴƴani habaruji men États-Unis tumnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo politique o hono kamɓe républicain ji ɓe puɗɗima wasde dakkodirde muɗum toon to Californie tinta noon kanko Donald Trump en wayno yinno ko biyeteɗo Steve Hilton kañum hoore mum candidat toon Californie ko ɗaɓɓude wonde gouverneur ɓuuri hewde républicain oɗo saha joni jiiɗi ko kanko Sheriff da Bianco kañum hoore mum yo wonna won candidat tumnade oɗo saha joni e sondage uji ko fate toɓɓe kamɓe républicain ji pour suɓawde hol bawɗo wonde candidat hay goto e ɓeɗo ɗiɗo dañani 60% e ko nande kamɓe républicain ji fof kanko Bianco dañi ko 49 toon dañi 44% toon woni mo kanko Donald Trump mo andursino républicain ji heddi ɓe ɓuuri yiɗi ko wonde ko kanko Sheriff Chad Bianco kanko laamu konguɗi jaltude kadi hono kanko Ted Cruz so tawi élection ngaji mbaɗama hande élection ngaji suɓade ko sarɗiyanko ko républicain ko perdata par ce que e wiide makko kala yimɓe wonɓe opposition ɗum noon ko démocrate ɓe mbiyata oɗo sajini koko ceki e kadi ɗum ɗo fof ko sibabude Donald Trump républicain goɗɗo kadi kañum hoore mum ko sénateur biyeteɗo Aissa haali kadi wi wonde ko tawi woteji mbaɗama ɗum noon koye nder lewru novembre garoji kamɓe républicain koɓe perdoɓe cuuɗi ɗiɗi fof ɗum ɗo fof noon wi wonde ko hunde nde ganduɗa kamɓe républicain poti miccade ɗum guila e law ɓe ƴeewa holkoɓe mbawi wadde e alay saago oɗo saha joni sibabude caɗele kamɓe républicain jogui ɗum noon ko kamɓe gardi leydi ndi ane wayno koɓe perdoɓe kala fate e woteji baɗoɗe e mois de novembre tan ujunaji ɗi nogas yaggo habaruji men États-Unis hande tumnade kadi journal biyete Reddit hono kanko Donald Trump en aljuma hecen ko se ñawoɓe ɗiɗo ɓeɗon ñawoɓe kadi ko ñawoɓe liggotonoɓe immigration ɓeɗon ñawa gouvernement kanko Donald Trump takiɓe wonde ko mbawani wallude laamu ngu ɗiɗo étudiant ji ɗiɗi international ji hono kanko biyeteɗo Mohsen Mahdawi kanko biyeteɗo Romeysa Ostor ɗum noon ko nangaɓe sibabude sekoji darinoɗo pour hollude metere fate hara wonno hakkude kamɓe Israël e Hamas ɓeɗo juge ene wayno ballani laamu ngu ɗiɗo étudiant ji jaltine leydi donc ɗum waɗi kanko ñande aljuma ɓenɗo o seki kanko gouvernement makko Donald Trump ñawoɓe liggotoɓe immigration kañumen liggoto koye jimandi département justice ɗum noon e wayno ko kanko gardiɗo leydi États-Unis ko kanko jaɓata ɓen dokke liggueyaji kanko kadi jogui haqqe segle ɗumen so welama teskira tan kanko Donald Trump manda makko ɗiɗaɓa ko ari ko o seki ken ɓuura sappo ɗiɗi ñawo taw ɓeɗo fof ko yimɓe liggotonoɓe immigration ɗum kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko mo continue hande haɓede wonde kala liggotoɓe toon immigration surtout kam wonde jimandi département justice alay saago mbawa wadde jamiroje ɗe waɗa kayitaji salani wonande immigré ji hande habaruji men international tumnade kadi Al Jazeera ko winde jamme hono tumnade hande kanko ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Liban wi tan tugui ɗiɗi mars ha ɗo jarten ɗo ene wayno ko maɓe jettima ujunaji ɗiɗi e capanɗe joyyi neɗɗo famɗi foof ujunaji jeegom e temedde e capanɗe jeetati neɗɗo ko ɓen ɗum woni yimɓe gañiɓe toon to Liban tumnade kadi ko winda toon Al Jazeera hono kamɓe Hezbollah ɓe mbawi kamɓe werlade rocket aji ɗum noon guure gonɗe toon Israël ɗum tumnade koɓe kala mbiɗo ɗiɗon rocket aji jeeti on ko banggue rewo Israël kadi ene wayno ɗum ɗo fof ko sibabude jabade kamɓe Israël bombardement ji mabɓe caggal nde sikkano wonde ko cessez-le-feu woni toon hakkude kamɓe Hezbollah e kamɓe Israël ko wawi wonde Hezbollah wi oɗo saji weldi rocket aji mum ko wuuro wiyetengo Kiryat Shmona bombarde ɗum ko hedde 1h20 subaka hande toon ñande dimanche ɓe bombardi kadi kamɓe Hezbollah kadi wuuro wongo wiyetengo Lviv ɗum noon ko hedde 2h45 subaka dimanche ko wawi wonde fof guerre nan continue hakkude kamɓe Israël e kamɓe Liban jiita ɗum e soldateɓe ɗiɗi Israël naɓe ene wayno gañima toon to banggue rewo Liban ɗum noon kadi ko sibabude haareji gonɗi hakkude soldateɓe Israël kamɓe Hezbollah musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josa ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗante en jaam